Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral jamma bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Hakkunde Dia e Senghor, ñaawoore mawɗo Mamadou Dia, nde mawɗo men Bacca Ba. Ngaren ɗo jooni e peeñgol ɗiɗi. Ñalawma ɗimmo. Nokku ñaawirde Ndakaaru. Ñande Naasaande 2 duujal hitaande 1963. Waktu, waktuuji 11 pawɗi hojomaaji 16. Tawtoraaɓe, mawɗo Mamadou Dia, ñaawateeɗo. Wondiiɓe makko nayo, ñaawdeteeɓe makko. Avokaaji makko ɗiɗi. Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde. Ñaawdiiɓe makko ɗiɗo. Procureur, kujjikinantooɗo laamu ngu. Depiteeji joyi wallidiiɓe. Yimɓe heewɓe woɗɓe arɓe tawtoreede, huunde gendarmaaɓe e alkateeɓe. Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde. Omo woni e nder salle ñaawirde nde keewɗo dal yimɓe. Omo huufi joowre kaayitaaji. Ina sawndii mo ñaawdiiɓe makko ɗiɗo. Omo lommbi hakkunde maɓɓe. Omo hucciti bec e tuumaaɗo e wondiiɓe mum. O wi, "Jam weeti e mon, onon fof. Hanki won ɗo ngaccirnoɗen. Ko e ɗum etotoɗen ruttitaade hannde. Hanki kadi ko procureur naamnoroo tuumaaɗo ko faati e tuuma ngo. Hay huunde gasaano e ngoon senngo. Jooni noon mbiɗa totta konngol depiteeji ñaawdiiɓe am ɓe. Ko aldaa e leeltinde depiteeji tedduɗi. Haala faati e mon." Depiteeji ɗi, kamɓe fof eɓe njooɗii ɗo gootel, eɓe cawnondiri. Kamɓe fof eɓe ɓoornii kostimaaji, eɓe kaɓɓi karwatuuji e haaŋeeri. Eɓe kucciti e tuumaaɗo o e wondiiɓe mum. Hay gooto e maɓɓe suutaani junngo. Hay gooto e maɓɓe haalaani hay huunde. Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde, o wi, "Depiteeji tedduɗi, ko onon min keɗoto." Depiteeji ɗi, ɓe ƴeewondiri, ellee gooto e maɓɓe na wiya, "Min de mi addataa ko ƴeftude konngol." Yimɓe ɓe, yimɓe wonnooɓe e salle o fof puccini ɓe gite. Depiteeji ɗi, huunde nde fuɗɗiima haamnaade maɓɓe. Ndeen woni hedde hojomaaji ɗiɗi, heen gooto suuti junngo. Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde, o wi, "Aywa, emin keɗii ma, depite tedduɗo." Depite gadano o ummii, o yaari seesa ellee kulɗo. O fayi to hakkunde salle ñaawirde ndu. O ari haa o ɓalli mawɗo Mamadou Dia, o darii. O haaldi seesa, ellee mo yenanaaka ko jogori haalde ko, walla mo suusaa ko jogori haalde ko. O wi, "Ñaawoowo tedduɗo, monsieur le procureur, on calminaama, on koofnaama. Avokaaji ɗi e yimɓe arɓe tawtoreede ndee ɗoo ñaawoore, nde hono mayre e waɗde sérieux weeɓaani. Onon ne, on calminaama, on koofnaama. Aduna fof hannde ina watti gite mum e leydi men. Mawɓe Afrik fof ina ndaara politik leydi men. Dawriyankooɓe heewɓe ina ñemmba faggudu leydi men. Pinal leydi men, ƴellitagol leydi men, aanni heewɓe e añɓe men. Fay ndee ɗoo ñaawoore feewata kuccam leydi men, walla bona bugu bugu jotondiral leydi men e leyɗeele goɗɗe no men, haa teeŋti noon e Faraysenaaɓe laaminooɓe en. Etee haa jooni, so goonga, ɓe ngaccaani en, sabu tan yiɗde ɓe wallude en e huutoraade ngalu men, ɓe ndaña heen, ndañen heen, tawa en tampaani ɗo men. Ko ɗum ɗo woni ko tuumaaɓe ɓe njiɗanaa en. Kamɓe de, Ɓe njiɗi tan ko taƴde ɓoggi kaɓɓunooɗi en. Jooni noon ko aldaa hay yuurnitaade ko ɗum jogori addande en. Yimɓe ɓe, ɓe puɗɗi ŋormaade les. Elle nannduɓe ɓe mbeltaaki e haala makko njuutka ka. Député gadano. O deƴƴi, elle jiɗɗo wiyde yimɓe ɓe wonde so ɓe njokki e ŋormaali maɓɓe ɗi, o dartina haala makko ka. O ƴeewi ñaawoowo o. Ñaawoowo o, hooreejo ñaawirde nde. O wi: "Deƴƴere ɗaɓɓaama." Oɗo nokku ɗaɓɓi ko deeƴre e teeyre. Député tedduɗo, njaafoɗaa, jokku. Député gadano. O wi: "A jaaraama, ñaawo tedduɗo. So mi juumaani hanki, procureur o e haala mum, o feññiniino tuuma ngo, tuuma mo Monsieur Mamadou Dia, kam e wondiiɓe mum tuuma o." Neɗɗo gooto e nder yimɓe ɓe. O wulli no daande makko fof fotirnoo. O wi: "A juumi, alaa fof ko feeñnoo heen hanki." Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde. O wi: "Gendarme, njaltinee mo boowal. Ko yaawini kay e laawol." Neɗɗo o reggina, omo faarna boowal, kono omo haala haa o yaltina boowal saalo. Omo wiya: "Oɗon nganndi so député woni ñaawoowo, ñaawata goonga. So neɗɗo woni ñaawoowo ma, woni kadi kaɓdiiɗo ma, ñaawoore mum rewata laawol e ma. Oɗo Mamadou Dia, mawɗo e nder mawɓe. Oɗo mo njiɗɗon ñaawde, waɗaani hay batte." Député gadano. O wayno bemɗo seeɗa ni. Elle haala neɗɗo o koko haljani mo. Wi: "Eey, mi siftori. Monsieur procureur wiino ko hannde tuuma ngo feññinte. Walla wonaa noon, ñaawo tedduɗo?" Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde, o dillini hoore e wiyde: "Eey, ko noon." Député gadano. O wi: "Eey, tuuma ngo ina laaɓi sanne ɗo men. Monsieur Dia e wondiiɓe mum njiɗnoo ko liɓde laamu men. Ko coup d'État bonɗo ɓe pewjatnoo e leydi men. Sinno wonaano ngenndiyankaagal won e koninkooɓe men e dow yamiroore hooreejo leydi men, tawatnoo ko hannde leydi ndi ina woni e kaaya mbeeya e dow men." Maître Wade. O ummi ɗo jooɗinoo, o dari. O wi: "Mi saliima ko haali ko. Ko haali ko woodaani. O haali ko ko welaa." Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde. O wi: "Haala ma anne salaama. Jokku, député tedduɗo." Député gadano. O wi: "A jaaraama, ñaawo tedduɗo. Yimɓe fof ina nganndi, hay kanko tuumaaɗo o kay omo anndi wonde o fewjatnoo ko liɓde laamu ngu. So wonaano ɗum, hol sababu tan omo haɗa min ko aldaa e laawol, waɗde ko laawol rokki min?" Maître Badinter. O suuti junngo e yiɗde haalde walla naamndaade, o hucciti e ñaawoowo. Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde. O wi: "Maître Badinter." Maître Badinter. O wi: "Eey, njiɗnoomi ko naamndaade député tedduɗo. Holko Monsieur Mamadou Dia yiɗnoo haɗde on, tawa noon laawol ne rokki on e waɗde ɗum?" Député gadano. O wi: "Laawol no rokki min e nder kuule amen, so tawii min mbeltaaki e dawrugol gardiiɗo jaagorɗe amen, min nodda batu, min ngoota ko yaawi ɗo amen. So min ndañii keewal, min liɓa mo ko yaawi. Wonaa kanko tan, kono ko kanko e jaagorɗe makko." Maître Badinter. O wi: "Eyyo, ko jooni tigi kaalɗaa. Holko haɗi on weltaade e politique gardiiɗo jaagorɗe ɗe?" Député gadano. O deƴƴi, elle miijotooɗo ko jogori haalde. Nde ɓooynoo seeɗa, huunde nde haamni e makko. O wi: "Min mbeltaaki tan. Mbeɗa sikki noon emin njogii hakke e wiyde min mbeltaaki. Ko laawol min ndewi. Min celaani laawol. Ko kanko e wondiiɓe makko celi laawol. Celɗo laawol fof noon foti artireede ko e laawol. Woni kanko, woni député, woni jaagorgal, woni ñaawoowo, woni hoor. Ko yimɓe fof poti e laawol. Laawol ne muusi, kono ko laawol. Maître Wade. Omo jooɗinoo, o ummii, o darii, o suuti junngo. Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde, wi: "Maître Wade." Maître Wade. O wi: "Eey, ñaawoowo tedduɗo, a jaaraama. Njiɗmi wiyde ko député o tan, wonde o joofnaani konngol makko. O wi yimɓe fof poti e laawol, kono ellee won mo haalaani de. O haalaani président. Mbele président e heddiiɓe ɓe fof poti e laawol walla alaa? Ko ɗum ɗo tan wonnoo ko njiɗnoomi haalde." Procureur. Omo jooɗinoo, o ummii, o darii. O wi: "Mi jaɓaani ngal ɗo naamndal." Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde. O wi: "A jaɓanaama, monsieur le procureur. Député tedduɗo, jokku." Député gadano. O wi: "Enen fof en majjaani guuragol monsieur Dia to bannge huutoraade doole. Kadi kala ko ŋati ko ma taƴa. Ɗum ɗo leydi ndi fof ina anndi ɗum e makko. Gila e commerçant ji, haa e fonctionnaire uji, haa heɓi seernaaɓe men tedduɓe ɓe. Hay gooto daɗaani e ndoolndoolaagu monsieur Dia. Jooni kay, omo no ɗoon hucciti e men. Omo waawi haalde ko waɗnoo mo haɗde min e waɗde ko laawol rokkunoo min." Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde. O wi: "Eey, a jaaraama, eɗen mbaawi rowde ɗo haa janngo." Ko kanko monsieur Dia udditta janngo jonnde nde. O haalana en sabaabu duññooɗo mo e haɗde députéji ɗi waɗde golle mumen. O ummi, ñaawdiiɓe makko ɓe ngummi. Mawɗo Mamadou Dia e wondiiɓe mum ngummi. Avocatji makko ngummi. Wonnooɓe e salle o fof ngummi. Kamɓe fof ɓe njalti salle o. Ridooji ɗi telli. Peeñgol tati. Ñalawma tataɓo. Nokku ñaawirde Ndakaaru. Ñande mawnde, 3 duujal, hitaande 1963. Waktu, waktuuji 10 pawɗi hojomaaji 13. Tawtoraaɓe: Mawɗo Mamadou Dia, ñaawateeɗo. Wondiiɓe makko nayo, ñaawdeteeɓe makko. Avocatji makko ɗiɗi. Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde. Ñaawdiiɓe makko ɗiɗo. Députéji joyi wallidiiɓe ñaawdiiɓe ɓe. Procureur, kujjikinantooɗo laamu ngu. Yimɓe woɗɓe heewɓe arɓe tawtoreede e ñaawoore nde, huunde gendarmaaɓe e alkateeɓe. Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde. Omo jooɗii ɗo heewnoo jooɗaade hakkunde ñaawdiiɓe makko ɗiɗo ɓe. Ko jonnde makko nde ɓuri toowde seeɗa e jonnde heddiiɓe ɓe. Omo jiimi kadi e kayitaaji ɗi o meeɗaani hippitde hay laawol gootol e yeeso yimɓe ɓe. O wi: "On calminaama, on koofnaama, on mbiyaama jam waale mon onon fof, gila ñaawdiiɓe, ñaaweteeɓe e avocatji, haa yimɓe arɓe tawtoreede. Hanki ndowirno-ɗen ko yiɗde anndude goonga o, ko duññoo monsieur Dia e haɗde députéji ɗi waɗde golle mumen. Golle ɗe ngannduɗen ko laawol rokki ɓe ɗum e waɗde ɗumen. So tawii alaa e députéji ɗi jiɗɗo ɓeydude e ko gooto e maɓɓe haali ko, eɗen mbaawi rokkude konngol monsieur Dia haala ko yiɗi haalde ko." O deƴƴi, o ƴeewi députéji ɗi. Ɓeeɗo, hay gooto e maɓɓe dillaani. Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde. O wi: "Aywa, monsieur Dia, a rokkaama konngol. Emin keɗii ko njogorɗaa haalde e tonngol." Mawɗo Mamadou Dia. Omo ɓoornii wutte mbasan kuro, omo fiili kaala ndaneewa e daande, omo waɗi kufune mboɗeewa. Ɗo jooɗinoo, o ummaaki. O haali daande mawnde seeɗa, ellee jiɗɗo yo saalo fof nan haala makko. O wii, "Ñaawo tedduɗo, ko adii nde ngaranmi e sabaabu o, alay sago mi arta e ko député gadano haali ko, haa teeŋti ko faati e huutoraade doole e dow yimɓe fof. Ko adii fof, sinno ko mi huutirinooma doole e dow yimɓe fof, hannde mi jooɗotaako e ngel ɗo cuurel no kullel, mbeɗe ñaawee e hakkunde aduna fof no criminel. Sinno fof mi huutirnooma doole, hay sinno ko laawol gootol, tawatno hannde ɗiɗo dipiteeji fof ngonatno ko e nder kaso e laawol." Dipite gadano o ummi, o dari, o wulli, o wi, "Mi saliima ko haali ko." Ñaawoowo, hooreejo ñaawirde nde, o wi, "Ko caliɗaa ko salaama. Monsieur Dia, jokku." Mawɗo Mamadou Dia. O wi, "A jaaraama, ñaawo tedduɗo. Kamɓe e koye maɓɓe, eɓe nganndi no feewi mi meeɗaa miijaade huutoraade doole e laamam." Ɓe ɓeydi heen ko wiyde ko liɓde laamu ngu pewjannoomi. Mbeɗa naamndoo on tan, holno jogiiɗo laamu yiɗirta liɓde laamu? Gooto e yimɓe ɓe, o wulliri jam jam. O ina haawni noon so haalde goonga. Ñaawo, hooreejo ñaawirde nde, o wi, "So ɗimmitii, njalta saalo." Monsieur Dia, jokku. Mawɗo Mamadou Dia, o wi, "Miin de, njinnoomi tan ko anndinde ɓe ko ɓe njinnoo waɗde ko moƴƴaani e leydi ndi, moƴƴaani e faggudu leydi ndi, kono kadi moƴƴaani e jikkuuji yimɓe ɓe." Procureur, o suuti junngo e yiɗde naatde e haala ka. Ñaawo, hooreejo ñaawirde nde, o wi, "Monsieur le procureur, mbele won ko njiɗɗaa haalde?" Procureur, o wi, "Alaa, ko yinnoode wiyde tan, Monsieur Dia ina heewi taara yirlo. Yo haalan yimɓe ɓe tan ko yaawi, ko waɗnoo mo haɗde dipiteeji ɗi waɗde golle mumen." Dipite ɗimmo, o haali e daande mawnde seeɗa, ko aldaa hay ñaagaade konngol. O wi, "Ko ɗum ɗo de woni haala ka." Mawɗo Mamadou Dia, o wi, "Hoto keppe, mami ar heen. Ko onon kay celi rewde laawol. Ko onon kay keppi aduna mon e yiɗde huutoraade ngalu leydi tawa rewaani laawol. Hoto pawɗon e wiyde oɗon ɓeyda njoddeele mon. Hoto pawɗon e wiyde on njoɓataa ñamaale mon ɗe ñamliɗon e bankeeji leydi men. Hoto pawɗon e jogaade pecce haa keewi e nder denndaangal galleeji gollorɗe e leydi men. Hoto pawɗon e wiyde hay ko faati e remooɓe ma rewa e juuɗe mon. Nde ndarinoomi, mbiimi alay sago e nder men ɗee ɗoo geɗe fof natta haa laaɓa e leydi men. Onon ne ndariɗon, cirŋiniɗon. Mbiɗon yo mi deƴƴu walla ndeƴƴinon kam. Onon kay, kaalee tan haa laaɓa e nder men. Njiɗɗon tan ko leydi ndi gila jooni wonandi mon, keɓon ndi, oɗon kuutoroo ndi no weldi on. Ngaccon miskineeɓe Allah na torka e les mon. Ɗum noon koko foti faddeede gila ɓurtaani e juuɗe men. So wonaa ɗum, hay gooto anndaa to paarnuɗon leydi men." O deƴƴi, saalo fof deƴƴi. Nde ɓooyno seeɗa, yimɓe puɗɗi ŋormaade les. Dipite ɗimmo, o suuti junngo e yiɗde naatde haala ka. Omo ɓoorni costume ɓaleejo, omo sakki simis daneejo. Ñaawo, hooreejo ñaawirde nde, o wi, "A rokkaama konngol, dipite tedduɗo." Dipite ɗimmo, o wi, "A jaaraama, ñaawo tedduɗo. Mbiɗa yiɗi anndinde ñaawirde teddunde nde wonde ko Monsieur Dia haali ko, heen bannge gooto ko goonga, kono heen bannge goɗɗo wonaa goonga." Maître Wade, o ummi, o dari, o haali e daande mawnde. O wi, "Mi jaɓaani ko dipite ɗimmo haali ko. Mawɗo baaɗo no Mamadou Dia ni fotaani wiyeede ko haali ko wonaa goonga. Omo foti hormaade gardinooɗo jaagorɗe ɗe." ñaawoowo hooreejo ñaawirde nde. O wiya, jaɓanaama Meeter Wadda e ko kaalɗaa ko. Député tedduɗo, haal ko kaalɗaa ko e mbaadi ngondi. Député ɗimmo. O wi, njaafoɗon, njiɗmi wiyde tan, mi hawraani e makko e geɗel gootel. Ngel woni min caliima yoɓde ñamaale ɗe min ñamlii ɗe. Ete hay sinno min caliima ne, hol fof ko wondi mo heen? Ɗum ko hakkunde amen e bankeeji amen. So tawii ko ɓeydude njoɓdeele ɗe o wiyata ɗe, min mbii tan ko alaa e sago ɗe ɓeyde. Waɗi ɗum, ko min sogleteeɓe e banngeeji fof. Ko min wallitooɓe e yoɓde faktiraaji courant e ndiyam yimɓe amen. Ko min wallitooɓe ndawtal yimɓe amen. Ko min soodooɓe ordonnance-uji ñawɓe yimɓe amen. Ko min wallitooɓe sadakeeji balɗe tati. Ko noon ne balɗe 40 maayɓe yimɓe amen. Ɗum noon, ko min keɓata ko wonaa tan sabu galleeji amen, alaa, ko sabu yimɓe fof. Meeter Batanter, o suuti junngo, yimɓe fof ndaari mo. Député ɗimmo taƴi haala mum, deƴƴi. Ñaawoowo hooreejo ñaawirde nde, wi, Meeter Batanter. Meeter Batanter. O wi, min de, mbiɗa yiɗi ɓeydude e ko député ɗimmo haali ko geɗe ɗiɗi. Geɗel gadanel ngel, wonaa sabu yoɓde faktiraaji keeriiɗi député suɓora. Geɗel ɗimmel ngel, député kay, so mi faami golle mum, foti wonde ko intérêt kuuɓtidinɗo wonande yimɓe fof, kono wonaa intérêt yimɓe heeriiɓe ñande fof. Minen de to amen. Député tataɓo. O suuti junngo, o holli ngo Meeter Batanter. Caggal ɗum, o huccini ɗum to ñaawoowo. Ñaawoowo hooreejo ñaawirde nde. O wi, député tataɓo, so tawii won ko njiɗɗaa haalde jooni, ɗaccu haa Meeter Batanter rowa haala mum ko leelaani. Meeter Batanter. O wi, eey, njiɗmi wiyde tan to amen, député suɓortee ko daranaade yimɓe fof, kono wonaa toppitaade huuñƴuɓe ñande fof. Mi rowi ɗo ñaawoowo tedduɗo. O jooɗii to jonnde makko, o sawndii gollidiiɗo makko, Meeter Wadda. Ñaawoowo hooreejo ñaawirde nde. O wi, député tataɓo, a rokkaama konngol. Njaafoɗaa hoto juutnu, ngati waktu o nana yaha e jawgol. Député tataɓo. O wi, eyyo, a jaaraama, ñaawoowo tedduɗo. Miin, mi juutnataako no feewi e haalam. Mi artataa ni boom e haala ɓeyde njoɓdeele amen, walla kadi e ñamaale bankeeji leydi amen. Ɗe Monsieur Dia aaƴi ko min saliiɓe yoɓde ɗumen. Ɗum ɗoon, so haalde goonga, cariiɗo ɗo am. Meeter Wadda. O haali ko aldaa hay ñaagaade konngol. O wi, ñaawoowo tedduɗo, mi saliima jaɓde ko haali ko. Ñaawoowo hooreejo ñaawirde nde. O wi, ko caliɗaa ko salaama, Meeter Wadda. Député tataɓo, jokku haala ma. Député tataɓo. O wi, a jaaraama, ñaawoowo tedduɗo. Mi wiino mi artataa e ko ɓe kaali naane ko. Miin, ko huunde wootere woni ngoƴam. Holko woni ɗum ɗo am? Ɗum woni, Monsieur Dia yiɗi ko seerndude en enen fof e Farayse haa laaɓa, tawa en nganndaa to paaɗen enen fof. Ko laamu Farayse e hoore mum o yiɗi telɓinde intérêt ji mum. E yahde ko yaawi to communiste en, walla ruttaade ko neeɓaani to hanki men. To hanki mo ngannduɗaa hay gooto anndaa ko addanta en. Ko ceerɗen e Mali ko wonaani sago makko ɗo men. Ina metti mo, ina muusi mo, te omo nimsani ɗum e dow men. Sinno ko sago makko ɗo leelaani e makko, o ruttoo to Modibo Keita, sehil makko, ngam yaltude e goomu Farayse, ngati miijo makko ko kaalis Farayse, ɗemngal Farayse moƴƴaani ɗo makko. Meeter Wade wulli seeɗa. O wi, "Mi jaɓaani ko oɗo haalata ko." O wi, "Mi jaɓaani ko haalata ko." Ñaawo hooreejo ñaawirde nde. O wi, "Ko caliɗaa ko jaɓaama. Kono jooni, waktu o yontii. Ma ñaawoore nde ɓamtu janngo. E oon sahaa, so tawii won ko Monsieur Dia yiɗi jaabaade e ko député tataɓo haali ko, o jaaboo." O tappi fulleyel makko e taabal ngal, o jiimi ngal. O ummi. Heddiiɓe ɓe fof ngummi. Ridooji ɗi telli. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo peeñgol tati haaɗi, haa ñande wonde so Allah jaɓii njokken e peeñgol nayi. Allah jaaraama, on njaaraama.